ɗum noon firti ko wiyete ko annamimatu rendinde yimɓe ko hunde bonde manam bonnore korko yimɓe ɓe ndenta ɗum so neɗɗo hoori gueɗel tata ɓiɓel ngel kadi walla soko nayi ɓiɓel oyni jeeya hen ko wiyete al yaminu al ghamusi wondore nde ganduɗa gondira inde Allah te aɗa yenana ko gonta ko wona gonga gondira ha kepta leydi jenandi walla ha kepta place jenana walla ha kepta ko ɗum wawi wonde foof gondira inde Allah nde taw aɗa yenana wona gonga ɗum wiyete ko al yaminul ghamusi wondore nde ganduɗa ma rewe ha munnuma e nder jeygol aɗa yenana ko gonta ko wona gonga gondirɗa inde Allah yimɓeɓe tottirma sababu no a wondiri inde Allah nde o nden wondode akkirama ha nannuma jeygol o ɗum kadi ne bonna korko nden wondode ko heddi ko o wi ka an nazaru bis sahawati joyɓijo ka darde kadi debbo fof waɗa kam wonde taw tan ko welanmi o dardi debbo ɗum kadi ko hunde haɗa yimɓe ɓe ndenta ɗum no fof no bonna korko firtiki no bonna baraji korko hankadi a wonta dañde e korko a baraji ala baraji ko tampuɗa e ñalawma ko wuli ko fof baraji ngala hen sabu na sallam wino hadis rubba sa'imin woɓɓe hen riwaya ko noon wi riwaya goɗɗo wi kam min sa'imin heewi neɗɗo ñalduɗo korko gila subaka ha hiiri taw laysa lahu min siyamihi ala fof ko jogori dañde e korko makko illal juu'a wal aɗasi so wona heege e ɗomko tan wonnimo hen baraji kalteɗi ɗi pop haydara ala ko dañata hen ɗum noon kadi yo Allah dandu min e ɗum kadi yo yimɓe ɓe mbattu hakkille e ɗum ɗon kala nde korko ari yimɓe ɓe ndento haalde ko wona law ko ganduɗa ko fenade alana ɗum dalilu ndento ñoore ndento rendinde yimɓe ndento ko mbiwami ko comme ni wonde ko wona lawol walla ya tan ne ndaara ko toɗɗa ɗo yimɓe ɓe ndento ɗum beela koto monirede ko gone wadde ko saabu ɗum ɗo ko dewal Allah ngal ganduɗa ne jogui martaba no jogui daraja jangga e aljanna o saabu neɗɗo kala ko golluɗa golle moƴƴe e aduna jangga sa maayi ɗa jogini yimɓe ɓe haqqe golle ma moƴƴe ɗe ne joɓire haqqe mo joganiɗa yimɓe o ɗum wona wino sallallahu sallam wino manam man kana inda akhihil muslimi manam ni witeni gadiyatan kala jogiiɗo probléme hakkude mum e musidɗo mum julɗo walla ko wawi wonde ko falyata halalhu al ana yo waɗa feere o ragalo ɗum gila joni de ɓawo andano mayata omo joguinomo haqqe walla jawdi walla wonko tettannomo yo ya o reginire neɗɗo ɓe jaafodira ɗum kam régalo gasa qabla an la yakuno dirham wala dinar saabu yawmal qiyamata jangga mbuɗu nafata tanka nafata 15 nafata dollar nafata CFA nafata haydara nafata nafata ma tan ko golle ma moƴƴe ɗen golle moƴƴe noon kala ko gollunoɗa ɗo e aduna joɓireɗa ɗen golle moƴƴe so tawi a ari jangga aɗa arde e kataji baɗi noon andude golle ɗe koko keptete jungo ma ha laaɓa sabu na sallah sallam feerina namnade sahabaɓe o wiɓe ya ashabi atadruna manil muflisi est ce que oɗon gandi ko woni pellisaɗo pellisaɗo e pulaar woni joguinoɗo ha heewi waasi ha neɗɗo dañde hay buɗɗiɗi baɗɗo feyete comme ne banque waɗata ni feyete en mbiya rasulallah min de min gandi e pellisaɗo tan baɗɗo feyete ko joguinoɗo sowa ko ɗum banque kam walla joguinoɗo jawdi ha heewi garan commerçant wonno walla kanko andi ko jargo o wonno jawdi ndi fof maayi ha laaɓi walla bikaɗi fof bone juɗe makko joni hayso yelima mata bomo sakkitaki ko on mi wiyete kaari ko pellisaɗo te wonno kala neɗɗo dañi ɗum so ɓurani gonɗinde Allah hakkillum no wawi yadude hen nde wonno ɓiɓɓe e jawdi ke cuɗari jawdi aduna jeeya gurdam aduna almalu wal banuna ko noon ɓurana wi zinatal hayati dunia dañde jawdi e ɓiɓɓe ɗum ke cuɗari aduna jeeya eyyi o wi beele oɗon gandi neɗɗo pellisaɗo ɓe mbi allahu rasuluhu alam nde wonno so namdimoɓe hunde hayke ɓe gandunoɓe cuusa wiide eɓe gandi mbiyata tan ka anda sa wonde ɗum rewi hay neɗɗo ka almudo a wonde an andi soko ceerno ma walla mo jakoroɗa wonko seeɓi ma hay soni o seɓakima so tawi o namimama hunde mbeɗa andi ɓuuri moƴƴude ko mbiya anda beele mbo haalanma kono so no wiyama mbeɗa andi naggam a wiiɗa andi kay gasi gandal kay mataw haaɗi kay mbeɗa andi o haalanma ko yiɗi ko haalandema saɗa anduno a ɓeydima ñibde ko ganduɗa ko ne gati kadi o ɓeydanma hen ka andano na sala sallam wino so tawi a dañi neɗɗo koɗo o arema ombo yewta wa isa haddasaka ahuko fa aqbil alayhi manam musidɗo ma sene yewtanma o huccite makko woto rumto neɗɗo sene yewta sa rumtima waykini mataw ko haalata ko a welaka ni o te kadi somo yewta wala taɓul sami'nahu aw arafnahu ɗum kay mi nani ɗum walla amin ganduno ɗum ala
nden a bonnata yewtere nde o wi walaw kunta ahfasu minhu hay suko an ɓuri mo won andude ko haalata ko yo wayni a andani mbasa bonnude yewtere makko nde ɗum fof ko sa yi kay situation e manam laaɓɗo ko diine ɓuuri jogade civilisation ɗum fof ko nelaɗo yamiri yimɓeɓe yo mbay noon ko heddi tan ko yimɓeɓe titata koye a faami o wi woni pellisaɗo de ɓe mbiɗen nane o nasalam wi ko garɗa jangga yawmal qiyamati ne arde hasanatu ahlil ardi omo jogui baraji sa hoddiri dendagal ko Allah tagano ko windere nde fof golle mumen moƴƴi fo rendina kanko goto o nawi so yettima ko direct o foti ko nadde aljanna o ara o daro golle moƴƴe ɗe fof peese haydara o mankiraka ala ko heddi sana nadde aljanna ha ɓotan wooda garɗo ƴettono heeñi salmina o kaari ahan e ande a feeri no tedde téléphone am nden hitaɗa ayi jeki haalnamo finne nde wiya ahan gonga na waɗa téléphone ha joni mi heɓani wiye ha joni noon ko haalis jobnoto ɗawal ala wiya haalis ala hankadi haalis gasi ko aduna haaɗi aduna joni ala jonka lakara ko heɓate golle moƴƴe o ittine e golle moƴƴe makka ɗe ɗo mo tetanno téléphone fodde coggu mum on totte on yaaha goɗɗo ara a feedino mana mujjude naggam on kadi ittine coggu non yimɓe ɓene gara ni ittinene jooɓe gasa ha laaɓa ko joguino ko haydara o heddata ko yoɓi ha laaɓi golle makko moƴƴi ɗe e wonno toon wona haalis yoɓate kadi ha joni yimɓe ɓe gasani goɗɗo ara o ko kaari a feerini wadde mi naggam a feerini wadde mi naggam wiye joni noon ko jiɗɗa jiɗmi ko yomnade ko wannomi ko ɗo hankadi ko laakara wiye a joni de ko joguino ko e golle moƴƴe gasi a o yoɓata kam de mimi yafakimi de yo yoɓam joni noon won waaju garɗo te ronki dañde ko yoɓa wiye joni an aɗa jogui toon golle bonɗe seeɗa aɗa jogui mbalit mo gadduɗa aɗa yiɗi ɗum foyde o ya hamɓe jogui poubelle mbalitam nani ya ronda gadda o rondo poubelle makko mbalit ha o yetto o adda o totto waaju o golle makko bonɗe ɗe seŋe e dande waajo nawe jaygol jahannam o wi ko o woni pellisaɗo ko o woni perduɗo ɗum noon yalla dandu yimɓe e ɗum ɗon noon wadde ceerno Oumar lewru korko ndu ko ɓuuri tan goni hen ko mbiyama ko tan ha joni ko yafnade anduɓeɓe e yafnade windere nde e yafnade musidɓe e yafnade hoddiɓe e wondiɓe anne kadi ko ñaganadema Allah moƴƴere ko gonɗa koye mum yalla junno balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe rokka hattan o ko mbaɗɗa ko ɗo ko jihadi mawɗo saabu ƴettude hunde ko wayni pour nandinde ɗum julɓe ɓe nela salah sallam wino ko ballighu anni walaw bi aya kala nanɗe am hunde yo tinno yettinanami heddiɓe ɓe nanani ɓe ɗum ɗo firti ko yettinde hunde nde eɓe nanano anduɓe kayne kewi ɓuuri men gandanɓe kayne kewi kono ma wod nanɗo ɗum taw kañum wonko andani hen kam naftoro ko on kay wiya ɗum noon wadde yo Allah won balla gollal ngal yalla waɗa hen barke yakori tan hankkadi ko halpulani tan mata mbiyata ko wadde ko fayi ko e nagge nge heggata e barme o ko yiɗa ko haali fo waɗo hejji saabu ko anda ko hen fof ko majja ko hen ɓuuri ɗum noon wadde ganden tan mataw haaji ari ha ɗo ne gasa dokkodiren duwaw jaafediren so tawi kadi wonko kalmi hen ko ɗeɓani fewnditadem walla tawi won manque ma woni hen so tawi a joguimi hen namdal sa namnima sen mbawi ɗum manam wadde rectifié mbaɗen sen mbawa kam namde ɗen anduɓe kono en gardaki hen kam ha ɗo tan e ɓuuri lewru korko tan wonno sababu yimɓeɓe e ko woni sababu lewru korka kono ɓuuri lewru korko ndu mbimami en mbawa ɗum haaldude ko ganduɗen ko hen ne famɗi ken ganda ko ɓuuri hewde ɗum noon kala ko hoora hen kala ko rewa hen Allah yo Allahu jaɓan men kala ɓesguji joguiɗen yo Allah waɗa hen barke Allah rokku men nandiral Allah rokku men kawral Allah rokku men nandiral rokku men kawral surtout kam inen fulɓe ɓe yo Allah wallu en walla julɗe kala mbaɗo wonde yo tinneɗen e koye men tinneɗen e koye men jaggodiren guiɗodiren saabi Allah mbasen habde e koye men yo Allah won balla so tawi ne heeƴe hen beddeɗen hen duwaw wona gasi اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم اللهم يا جامع الشتات ويا مخرج النبات ويا مهي الإزام الرفات ويا مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا مفرج الكربات ويا سامي الأصوات من فوق سبع السماوات ويا من ملأ نوره الأرض والسماوات ويا من أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا ويا عالما بما مضى وما هو آت اللهم إنا نسألك أن تقضي لنا حوائجنا يا رحيم يا رحمن يا رب العالمين اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فجب لنا دعاءنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم أنت بحوائجنا عليم وعلى قضائها قدير
famnun alayna bi qada'iha ya qadiru ya muyassir kull amrin asirin fa inna taysira kull asirin alayka yasir bi hurmati allahumma innaka aminun min kulli shay'in wa kullu shay'in khaifun minka fa bi amnika min kulli shay'in wa bi khawfi kulli shay'in minka aminna mimma nakhaf ya allah ya sattaru asturna bi sitrika alwaqi الذي سترت به ذاتك فلا عين تراك ولا يد تصل إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك السقاء وسوء القضاء وسماتة الأعداء يا مهول الحول والأهوال هولها لنا إلى أحسن حال اللهم يا كثير النوال ويا خالق جميع الأهوال اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب وقت النزي إيماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله يا أرحم الراحمين آمين الله ودنا نجاب